be wodi lawol larnugo fere wurti be kode don ha internet jene en do don nasta sitji man hewta ke ambo sitji je larnugo a weti hande do to na siya sitman ko mushkila ta goddo sifodum himbe fere dum ba shedanu jigo to a wolwi dum do wi'a ha miyam humpitore warta kadi bo bolide maden badelande latade kanda de jari lo wana mu halakuye almuhim sitji man do kanyum tan weti hande de weti hande do weti altine do hande altine do altine nyalde waynere fenne hale wuru kadaru hitande waynere inde ma waynejo inde dada ma waynejo ngata ha babal kaza kaza tappa lar kalkal belar no goci andun toro kalkal koydu mere sheidan ma hoti dum to ayidi bila bila lar nan kam koy amal bude bo ha internet do ni atawandum ke julde ma jabata ke su nyalde chapannay su may ka ha wurto ko wore awala na kalkabe dai be fari la fuoda to agongdi nay to agongdi ni bo halkitan a fukkitake to dum do do nonde nonde didabre wondande do kam hamin ka alhamdulillah ko nyamen ma do heyen ha lesde marde jawle on dum woni press ji gurtinteni do ayin to be gurtina press be ngada derewol ha ni meroni a tawan hala wayni ha press ji man don pass 15 do boje kode hande hande nyalade waynere do kode wayneje daga nane mana andi hore man kam jahandara hatondo yadan be manga da kaza be kaza hande yadata be ma kaza be kaza halis de biyande develop do kuje de kam patton der rabbi alhamdulillah enen ka kakam goddo kam sodgo journal man ma meedai ko ngota to alhamdulillah amma yaya to duniya be kuje internet man hande warti journal jibandi don ha internet halis tan non ndara do yama do bo feko dum partner babo larno ko dum woni wallahu aalam wa sallallahu wa sallama ala muhammadin wa alihi wa sahbi ajma'in subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum.